onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier caabi bi ko agence mo ceerno bocar kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence caabi bi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence caabi bi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓirde fo mbiɗ min ɗon de Anne Mariste kalɗo jiɗɗo men hebde yo nottu heɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence caabi bi ari gam hollude men lawol ngol. mbiɗa wawi haalde hen ko heewi kono noon sehla monen ɗo hono Fatou Sow mo wawi noon ganduɗa jokkidde ko heddi ko foof o haalan non eyyi a wiyama Seydi Sar sa rokki yero wiya a waɗi to hani to foti nde wonno noon ɓiɗɗo yeyata ɗum ko jinnaɗo ka baɗɗo e galle bammo ko ɗo ko poɗɗa wadde ɗo ko ɗum waɗi so ɓiye yonti resede alay saago surgaji garanmo kadi ko ɓi yero kadi arani mo ko ɓi bammo ko arani mo kono noon yero ko an halfina ɓinguel amen guel o heydani ɗo o ɗomdani ɗo a wiyama kalifa ma ala ɓinguel amen guel. Salam alaikum. Pula ñale jam. Pula ñale jam. Ci jëm ji lay wax muy yoro. Waruma wona wax sax ndax nak xamna ay bokk ngeen waye legi nak mama bi ci bokk gi la. Lu ne defal na mako jëm ji. Ah bon? Dalay xamal ni la ku bokk ci gette gi naan ci meew bi. Ki bayuma ma fande moko. Motax ma ne tara da naari jama. An suku seeran won ha skol lu bax la koy waxal de ko kuma taw yange wadan taw tan ben da wulo min wulla da wulo ha no kaw ay bi ko bi kawam resté anani sukula no wala na do ripot min fot ripot ale on be do met man lu bax la xam yow bo xamé lu bon la wax man mënu ma wax lu bax dama def lu bax pour ko wax yange di fonno wat anani adul fon andi du ko mi da bebe Aisha Fatima ponno humane kadi be kalista min bosa mo wada mara wayi o mo do min wulla don hul ha mariage ko jango ka kan nem ko am joda jara o amé sa lu bon nga xaté ko man lu bax la am nga mel ni di tax ni waaw di tax yo nga mel fa ko sa nga def lu bax ko kan du ko wax non hakkunde gammu ama ko gammu ma kullu e serre ha ok on pamu hande o nyalawma yo wano wayno yo kodi male nenam a wiyama Seydi Guissé ala hande o nyalawma yo wano wayno jogari yo wano wayno Seydi Guissé yo kodi male bismillah ma e gale ba ma bismillah ma ala hande o nyalawma yo kudi nenam yo wano wayno no nati wonde dum do joni ko madame so ay joni hankadi ko joni ko madame so mashallah Seydi Guissé ala
hande o kikide wano wayanno gatta yumma o liggude nder galle bamani ƴewano waɗiri mbaɗira noon a wiyama seydi gise ala hande o ñalaw yokkodi maɗe nenam domaydam yokkodi maɗe a wiyama seydi gise yoɗi feewi guite leydi a wiyama seydi gise kay sa nuyu woo bos kali do non bos amara jadi sama Harun Babel asalaamaaleykum kontaan ngeen ñëpp kontaan nañu Gedda ñëpp kontaan nañu fii lii rek la jigéen amul lu dul taaram xaar ba nu takk la moo gën ngay pasaree sa bopp te ñëpp kontaan nañu say bopp kontaan nañu gis nga li ma gën a neex mooy ki ñu la dippee Gedda ma nga ca Europe moom liñ la dippee Gedda booba lu ne la may defal daf may Orange Money daf may Wari daf may Fisam lu ne la may WhatsApp bi damay jox xaalis bi kon nag ndokkule ana say xarit seen loxo ca kaw tàccu leen lii seen baay dikk na bateere leen ana gi daada bateere leen ana say xarit say doomi ndey lii neex na lool ndokkale tàccu leen lii gën a neexu leenam xale bi neexu leenam doomu maa la neex na sa baay maa la baax na loolu yoro maa baax na loolu ay waay xale du maa neexu leenam kontaan na waaye nag ana say xarit ndokkale yéen ndokkale teg leen ci dara noonu lay ndokkale teg leen ci xam nga tey takk bii rek la woon léegi da ngay xaar ba samedi ñu defante def nan la ko ba samedi déedéet Gedda samedi mën naa bañ a ñëw ndax seen bokk yi yéen na ngaaw la yi ngaa ñëw de samedi boo ñëwul di nga tardé de waaye boo damay bañ samedi ñëw seen bokki gaaw la yi di ma siis ba du ma mën a am place pour wax li ma bëgg a wax kenn du la siis boo ñëwee man mii maa lay gérer gis nga ko samedi waaw di nga xam ne ay Haalpulaar pire ngay jëflanteel xam nga dama cee sëy dafa ma bëgg ma barkeel ndax ñun mag ñi ñoo ñaan ci série bi téye ko te samedi damay bañ a ñëw fi fekk fii seen bokki gaaw la yi ñooñu fuñ taxaw man du ma fa am place du ma mën a wax loolu yow boo ñëwee am ci nga boobu man mii maa lay gérer yaa wax lii defalanteeg yow lu baax na yow kon on dit l'état on dit l'état ay waay ñu dem Fuuta ñu dem Fuuta ayide o de ala ko heddanma yew suudu nayi ayi ayi suudu woɓɓe ayi inde mama eno ɗum e añumantan ha maya cuisine ona machallah ala kay ko heddani ɗi aɗa andi ɗum ɗo bawa moƴƴo tan wawi waɗande ɗum neɗɗo iyo suudu ndiyam machallah
de bawɗo fiyat koye duure ɓe wimama ɗum ɗo de mum tan ha maya wonde ko min ɓe won yimɓe ɗum ɗo dañan hiƴe nenane dardat an a dañi ko wayni ko mbiyanmami ko tan ene soddo añere yew tawi sama ɗum fof ko yero waɗe amen omo wawno wiide omo jogui bandiraɓe makko kaka omo wawno wiide bobo handani hen min de komi nañi kono machallah ɗum ɗo wadde fodde ko ɗo tan wawi hadde nde fodde waɗani tijani mo jiidu yummo goto e baba meeɗa waɗande mum wadde noon mi yettat Allah min mbawa min ngala jobdi hen nene ñande hen tijani woyi bojji ni alay saago ko neɗɗo ni tan neɗɗo wawani bandum noon Dieynaba Sow pulaar en mbi hay oɗon proverbe ni nene jolfo cehilagal ne biro mun ngo yummo bingo yummo noon konkoye yaro e oɗo tijat ko bingo yummo woni noon wallahi ni no en saabu neɗɗo hande wiyat ko so dañi yiɗa neɗɗo hono mum daña yiɗa sehil mum daña kono Allah serniri hen Yero Sow wallahi jeew tan jetta galle no woruno e meuble aji mum e fof mbaɗana sehil ma to oɗo jamanu tolni ɗo yalla junnu balde makko amin amin ko heddi ko noon Dieynaba yam tinnoɗa ɗum tan mbiyannomami somi haali cikka mi yidama yo walla komi waɗa omo forcé aɗa yaha aɗa rese ko ni tan jiɗanomami guijiramma temedere nen dow nen darta ne yiiɗi resede dañani sa dañi noon jiddoma nangu hen juude sappo ganda gorko weɓande Yo ya, kare. Yun. Di ba kafe bulu yun. Sa pari pa hin si doran. Yo ya no. Minu ma no. Anya ti mo no vere mo. Sumuta no kadani. Asuato. Sa pari Emancipation ya. Lo de ala emancipation. Lo na la emancipation mi anda kono gel ala emancipation. Wala. Semua anu mana ni? Asal, dia nun pergi mul, dia pergi mul. Pudi nung pada lo. Mau kafe jauh ke wala? Kafe makin jauh deh. Kafe jauh wala kafe walu? Info mi ada deuxième fois. Ana so hayre du premier li a deuxième. Fidani dum non de. Ala premier. Fidani dum non. Anga fat. Faut que j'ai mais li tan lo. Parce que il faut que tu m'appelles. Pour avoir ode hade de. Dara ko me. Pour hade. Mama jogi def attachment dai. Marwai ode. Affaire ko corona de. No min kam ala problème. Ça dépend e mata. Sa yidi jambo pinen je en mir. Sa yidi an cinya fu. Ko jam hande ko maten. No hande e So ma. gumim do jonde hen. Are hinire. Wala. Okay. Sira non gorti affaire do ne tan hen la bañ. On va rester hande semaine prochaine de son deuxième. Yo mi nantuma. Ar holi kam wala wala. Wala anya mi wayno bawum jam. Mama, I know it. No, this is the deuxième femme. Right. Fina na liye. Kali do this is deuxième femme ko do kali bi gogo mo. Ni aja wala. Deta baga mo wala Allah ne. Lo sen fini je. Fini ala hen hande jahden. Ay ne hande. Tun jahden kali hande dalen wadan. Naka ngila de congé no. Ay sun woni Wala ko. congé magasin. Ay sun woni ko ko haja mo nyeno. Amiri Am hande ko lendi. Sen fini tan jog sen gum nim do jehen dalen wadan. Wala wala dum. Wala ana wala taw. Ayondi nan taw lindi mielo. Jehen meri. Dindi mel kam gasata. Mina ma do en tori hotel. Jehen tan. Hotel.
Ala problem ko dum ngi. Dum wala wono mi signa nay. Ya ya. Kaji dum oral ma. Rastu ju ma di jonde. Abi dañ. Ada na hol dum bara de rastu ju ma di wote bital ma de responsable. Wala ni. Yo la ne patron bureau, bito no jodo bureau no fiu kos e di rastu. Dem sewi ya mi dino. Yaay ma me day yidu. So yam ni san biya yaayam. Ana wadi ñak job. Bawam ko wi ko ne ya wi ni yodi jesi. Mama non ko wi ma ko dum fada won parce que yaay ma ko hangi ma an ha kanje da. Fen ani. Ya wono sey ma. Never to e pe bo. Ya Allah. Femba Allah dano. Ande hala tana watta dum jamais. Wa femba parce que dum han woni lu ko mi wowi no. E hen jino da kam ha jidda kam kadi. Donc karam. Mi meda yidu hoore. Bolom jino da jom hoore ne. Jom hoore ne tam. Hoore ne meda yidu. Sai men da no kaade to. Sai di hoore ida jom hoore. Ko sugundu mi da ma wa itu dum sababu ne. Ha bebe a. Kalu e mana ana. Nana. Fune ndo kan ma mi. Ngoto ngide da bi hasi. Ngoto ngide da lahara. Ala. Ini do ke se hilam ke. Ala ni ngere di ngade ni lañu ko rew. Ala od goto debbo goto gorko. Di jiru ane diu signor il faut ane. Ngoto ko tam. En rew tan en wallan gis. Kala ibi da sama da legi an kam joɗoɗa hammidi ala fina e debbo mata nara sataki laabi no nawdanta e sekastari leltoɗo ha ko ɗo nene andi kastari ɓuuri haala subaka law to huleyo o gonɗani umma to an hunde wonna arno ko mariage gila mariage ɓenni ha joni ko haɗi mo wadda ko won nene ay nim haalnanomo gongo nimino haaldemo gongo gandami ko somi haalnima jaltinamo galle o ɗum gañum kono hande mi haalanma gongo a watti fende mi jooɗi ala wona ɗum nene ɓuley wonko addini ɗum ɗo wonko ari yiilade kono haalnanimi taw kono wonko ari yiilade jinno ko noon gaccamo ɗo e galle he sabu allah nene kuley ala probléme miɗo goɗɗuno gila maro bukkuno place bukki hay chambre sabu allah tan oto yimo haydara jinno ko dokkama ɗo e 2 mois haw lijjiti ko o yaha sabu allah nene mbeɗa ñaalima an o yehi ha listas o kalirami ses ala waɗi ko mbaɗanɗa an a fotani hay fendemi goo kadi min a meeɗa yiide mboɗo riwa neɗɗo min mo jiimi fof mi jaggat mo mbaɗa ɗum comme no hooram ni kono sa wonde yumma e galle bonno poɗɗa haaldirde yumma faama kono yenene noon o galle ko duhol woni ɗo te ko bamma tan duhi yew hay ɗum min mi haalnimo mbimbo a haalde ma haalde baba mbimmi haalnimo fof ha mbiɗa yo jooɗo sabu allah nene walla ɗo jooɗo tan ɗo e 2 mois lijjiti ko o yaha mari ala taƴa ala fonda mbiya yomi haalnan bamma an ka kalduɗo e makko ha pamo duɗɗa e makko mo puɗɗa arde ɗo haalde yam suka wayata noon regno suka wayata noon ganda to heeɗi mo heeɗi danande suka wayata no maɗa ni ala andi jikku bamma ko ñaam dugol noon tawde ko gotol ko bamma duhi ala fonno tan haalnude mi tan gila fuɗɗode mi yewtude e bamma anen noon ko tan mbiyamo yaltu galle o kono wona ko noon mbiɗa mami yewtude bamma kono ala andi jikku bamma de jaggu hen tan ƴettu bagage o nawa nder wayi musato toon ɓaɗa haji rew ala waɗa ko welma an min tikki jibinde bole ko lewru ɗimmeni ɗum kono ayde yaarude e yero koni a joro tan aɗa fata a haalin ɗum de tawi ko ɗon jooɗi haddamde ya ƴeewoyo an kam maɗa sa e mawtal manda
Ija. Ani mene jodi ne pamma hay borna sem sa borna ito. Hey, da. Ko yejjiti. Ko yejjit. Yejjiti ni ken ko do yaltu. An habibi ko. Mashallah. Ala dum mi jetta mo foto. Ko jattara foto. Ala dum mi foto. Foto. Ala eden dir ba ko Yo min fudi wada le jene jankan ya fi mo faraje de. Dum ko mashallah. Au souvenir que me garde. Ah, merci beaucoup. Wallahi bandum du fotno an. Ne sais pas que c'est an trop. Waday hay. Est-ce qu'on jahata ko kon kam? Aran ko jimi batta hakkille. Hankan na nati wonde cukalel goppa affaire enfantillage ma di battaji. Joni ka dañdo israado de. Ka dañdo israado ha woni gonga joni kam ayi. Ko wade no wadama ay kaalidu ma mawni joni an holko batta enfantillage ma di. Jeri haale. Ko bonda cumti ngara yimene ja. Jeri haale de. Min bonni cumti gila rawale le pan. Dum amni kam non. Holdu? Dum amni kam. Dum amni bandu mandu. Hanki jamu fu mi danaki. Kon ma danade? Mbalmi tan ko miijaade. Hankadi aduna wahlitiima. Koy. Sa yehi ha daña bingel o addi debbo firti ka kam ana tiwonde cukalel. Koy. Hanki jamma ha joni noon affaire ko nangi wi. Je n'étais pas pensé. Wadum kay ko yettude Allah. Ouais. Dum mon ko yettude alhamdulillah. Ouais. Parce que alhamdulillah rabbil alamin wonbe ganda hande no jidi yidi be sumi nañani. Nguri ha ma yinjani haydara. Annana wuri hande adani kaliduma adani aisata ma e wala garawe lawol. Alhamdulillah yettira Allah. Yettira Allah. Mashallah badi Allah hande wadi men foden jodi eden pija eden jala mariage benne dow cham alhamdulillah yalla beydu tan gurna balde modina batte jonon wa fere piddu da mumuna borunda cumti ngara yimene ja hankante ummu dilina bandu ma no ngani gittani est ce que ngopata mo don jehen o mo jibi bandu no mahide o hande jogara o fibaro tan nawden non son jalti so foro nawon kono bandam do mi ga wedan no handa wona jaho yabanda ngeen chauffeur no en hande ko enen jaarata ko men hande kam habibi lawol amen gol ma yewde hen tan lawol yaw ko lamdame lawol mo hande ko lamdame gite leydi kunude aka tara ha jotto merci gite leydi kunude kaaje Mbadon Asli. Ron jodi. Ami no jodi kay. Ko ni mbadon da. Dawon mbaron sensi jodi. On jaane do. O kam ko madam Sinam. An ga mbelani koy telo woni galle ma. Non, émission ko ni jewal. Ah c'est bien. En to mère. Mère, yalti? Yalti. Oui. D'accord. Oui. Mbele ndar en attendant. OK. À tout à l'heure. OK, à tout à l'heure. Ma copine. Oui, ma chérie. An Mahmoud hol ko haale grand ngalam do e galle he. Mahmoud kam ala hay goto problème. Hay daro wiyaade. Wala problème. C'est sûr. C'est sûr et certain même. Min kam on pressentiment goto wona e am non. Ko woni mar ko jam kadi. Ko faate nene. O way kono mo yida gonangalam do e galle he. Hule joni kaben minema. Joni tan kaben do e galle he. Hule faites comme chez toi. Mero ala problème. D'ailleurs ça o halni paawo. Paawo wiya jodo. Deñu berne mande hule joda. Ko gonga kay. En tout cas no mbirul mami gol la fois dernière mbima min mi wa yida wadde hay déranger hay goto. Hay goto watta do déranger do ko galle ma. Deñu berne mande. En tout man dal jogi problème. Ko
ko mi miiji ɗum rek comme jogi présentement wala rek benn mande yodde fit njala ñama mbaɗa ko beleɗa ɗo ko galle ma anani Nene kay bija kono keɓinde sutara jooɗi annani tan ɗum moƴƴani ala hay probléme goto no mbiɗani ko noon mbaɗanmi so Allah ɓuri de ko weli mo añi ko weli ari ganjo ko weli a ɓuri yidde ko weli andino ɓayri nonde mariata o ruttima Canada to joom galle makko ah ça c'est bon boyi ñanden tan omo noddami ha omo namdoma hani ko mariata de ko neɗɗo moƴƴuɗo mariata ko moƴƴo franchement o moƴƴo omo yiiɗi kadi mi jooɗo e e joni nenama ko haali noon nenam no nenam wawa arde ko tawi o wawa ardande nenam kanko tan woni galle makko so ari ɗo hol gonanomo galle makko kono t'inquiète pas chéri momi yami addo copinam goto min gonda ɗo copine ma tenama noon ala ɗum ɗon fewani nodda copine ma pour yo aro e nder galle o joni kay fatmi nodda miñam kumba o ara kumba o ara e nder galle o feftanoma o wallama e nder galle non chéri arrête accumi nodda kumba o ara ko kumba waɗat ɗo koppinam o no wawi minen mbawi wondude ɗo jarani jeenaw an noddata copine ma o ara e nder galle te miñam nogga accumi nodda kumba o ara jonno so miñe woni ɗa noon s'il te plaît arrête toi aussi chéri s'il te plaît komi ñaguiɗomo papa woppu tan min mi wawi non mi gère situation o kono kumba kam c'est pas la peine o maɗa ñalnimo ɗum kadi ala probléme an banduma no wuli seeɗa wal seeɗa mi addanama attaya anani mi wulnoma attaya wal seeɗa miyama tan kumba elle an ko jaam gurtuma o kam matay ko jaam gurti ɗum e kumba ni min mi yiɗa wondude e kumba son ji bandiraɓe mum kolo ko neɗɗo sali ko gorko jaɓatno kadi salo ɗum yo Allah ñaaw hakkunde men Ibrahima mi yarlaki mi yafaki Ibrahima yo Allah ñaaw hakkunde men min e makko hay laakare hoto min jiiɗ so Allah jaɓi mi yarlaki mi yafaki